Deftere annabi Jakariya. Deftere nde windama gaɗa wartoki maɓɓe daga leydi Babila. No anduɗen dow deftere Ezra e Jakariya e Hagay. Deftere ɗe windama nder sarel go'o. Sarel ngel ɗum nyiɓiti haykaliru Allah. Nder kammunde Allah no hebbinay alkawal muɗum. To en siftori annabi Yirmiya o waɗino annabaku ɓiɓɓe Israila mbaɗa duuɓi 70 nder lesdi ndi maccungaku. Nden Allah so'oyaɓe leydi maɓɓe ɓe nyiɓito haykaliru gartayndu to o joɗoton laamiɗo kisnowo leƴƴi duniyaru fuu. Gada ɗum waɗi annabaku ɗum duuɓi 70. Ta yeƴake a yi'ay duuɓi ɗi ɓiɓɓe Israila mbaɗi nder lesdi masungaku ɗum annabaku e alkawal ɗum heewi. Deftere Zakariya e hokka en habaru dow majum. En jayri ko o wi'ata o fuɗɗiri tindinore mawnde dow koyɗol e wahayu. A yi'ay ɗum e timmode suurawol 2:3. Gaɗa majum o fuɗɗi metirki jimi e nder annabaku. A yi'ay deftere nden e sendi geɓe ɗiɗi. Jakariya fuɗɗi haɓanki leƴƴi ɗi Israila ɓe so'oyo to Allah mo mama en maɓɓe na no mama en maɓɓe ganyiri ko Allah wi'i. Ɓe kettindanaki annabo en faa hewti ɗum yaari ɓe leydi masungaku. Joni nde ɓe gartoy leydi maɓɓe annabi Jakariya e waggina ɓe e mo wi'a ɓe tuube lesne ko e moɗon yeeso Allah. Ɗum hocci yeɓre mawnde nder annabaku maako. O waɗi ɗum nder wahayu e koyɗi ɗi o yi'ata ngam keɓta ko o wi'ata ɗo. O holliri ɗum ɗowdi mawndi ndi o yi'i nder koyɗol. No Allah hollirimo ɗum o yi'iri ɗum nder koyɗol. Koyɗol ngol so'iri mo gaɗa yaaki deftere fuɗɗode. Koyɗol iringol Yakubu e Yusufu e Fir'auna. Yusuf fassitiri koyɗol Fir'auna deydey o hokki mandamagol e jayri e mo holla ko waroyta ɗo yeeso. Ngam non en ji'e Jakariya ma heɓi koyɗol muɗum ngol wartoyki ɓiɓɓe Israila. Wahayu arandejum e tokkuto ɗum e ɗum holla yimɓe nayo waɗɗiɓe pussi bono wansoɓe nder duniyaru. Allah bo ɓe ngansanta ɗum Allah e hoore muɗum renata leƴƴi ngam duniyaru heɓa jonde jam. E nder balɗe Jakariya Allah hokkiɓe jimi maltukimo e dow do'ere Babilanko'en e wartirankiɓe welwelo ko hani neɗɗo heɓta ɗo duuɓi 70 ɗe Israilanko'en mbaɗi nder leydi masungaku. Sarel ngel wari ngel laamiɗo kisnowo laamoto Urusalima. Allah notanake ɓe wi'iki emo siryi ngam o hebbina alkawal maako o rimɗina ɓe o notanoɓe dow ko ɗume ko wannata ɓe. Wahayu ɗiɗaɓum e ɗum 2 ɗum wanganimo dow hakke ɓiɓɓe Israila gaɗuɗum ɓe kossa yaaki masungaku. Wahayu tokkutuɗum ɗum wari nder alama luwal kollay ɗum dow gongol lenyol ummotongol ngol hona ɓiɓɓe Israila ngol sankita ɓe wato leydi Asiriya e Babila. Luwal ngal ɗum laamorde laamanide hoore mayre ɗum yimɓe ɓe laral ɓalewal wawuɓe baylol wato e ɗum meta dow paasha koyɗol 2 taskirde e ɗum meta dow goɗɗo yeyrijo gonɗo nder taskirde. En mbi'ama kanko ɗum misalu goɗɗe leyɗe ɗe Israilanko'en wanyuɓe alkawal Allah. O yeyrijo ɗum hossaymo yaaki Babila ɗum goɗɗo yeyrijo feere hossatamo dow ndiɗo hondore e mo fiira dow biyeli maako ɗum goɗɗum kayɗini ɗum. Koyɗol tataɓol e 2 e ngol nandi nyiɓitaaki gariri Urusalima kehri. Goɗɗo dottijo e mo fonda gariri ndin ɗum misalu alkawal Allah ngal o waɗani Urusalima wiki o nyiɓtotondi ndi wartay gariri ndi leƴƴi duniyaru fuu tijjoto to yimɓe Allah kawrata ngam ɓe mawninamo. Amma koyɗol 2 ngol meta dow bindi bindeteɗi dow laral piirowal e ngal filo Urusalima ngam ngal torra ko moye gujjo e peɓowo. Ɗum alama dow Urusalima kesum gariri ndi senare to hakke wala. Wahayu nayaɓum e joɓaɓum e ɗum meta dow goɗɗum bono maɓɓitirɗum wato ardiɓe wartoyɓe daga nder lesdi masungaku eɓe ardi bono Josuwa ardorino ardiɓe diina. Non ma bono Jarubabel laamiɗo daga nder lenyol Dawda nde ɗum meti dow Josuwa fu e ɗum holla ardare ɓiɓɓe Israila. Amma ɓiɓɓe Israila mbaɗi hakke ɓe ɓornake kolte nefniɗe ko moye ɓortiɗo kolte ɗen ɗon Jeymiraawo hokkaymo kolte kese e jiifol kesol e ɗum holla moƴƴere Allah e yaafuye maako. Sai goɗɗo mala'ikajo wi'i Josuwa ɗum hollay moƴƴere Allah o ardoto yimɓe maako. Josuwa bo wartay ko ɓe tijjoto ngam ɗo yeeso laami kisnowo ko ɗum yiɗi wi'iki ɗo woni e woodi leɗɗe jaytun 2 kokkayɗe nebbam ngam fitilaji jinariya. Ɗi fitilaji 2 e ɗi kolla moƴƴere Allah
dow yimɓe maako. Ɗe leɗɗe ɗiɗi bo eɗe kolla suɓuki ardiɓe Allah bono Josuwa e Jarubabel ardotoɓe ngam kuugal nder haykaliru nyiɓitetendu ndu'u. Sey Jeymiraawo Allah wi'i, amma jaalorgal heɓatako nder haykaliru heyru ndu'u to ni e ɓe kuutirandu ngam ardare siyasa. Amma ardiɓe ɗiɗo ɓe dole ɓe kokka ko'e maɓɓe fuu to kuugal Ruhu Seniɗo. Wahayu ɗum wari ngam ɗum timmina daga annabaku ɗu'um. Sey ɓe kosi hoore haala nde saka deftere nden. Wahayu nayaɓum e joɓaɓum metayɗum dow Josuwa ardiɗo diina. O hokkama jiifol, o laamnama ɗu'um e holla en dow laamiɗo kisnowo garayɗo, kanko ma o ardiɗo diina dow laamu Allah. E ɗo Jakariya timminiri e wi'iki wahayu ɗuɗɗum heɓay dow leƴƴi duniyaru kooliɗi Allah tokkuɓe ko o wi'ata, jogiiɓe alkawal maako. Ngam non wahayuji tati ɗi e ɗi meta dow laamiɗo kisnowo laamotoɗo dow leƴƴi duniyaru e mo heewi aadilaku Allah. Ɗum yahari en timmode koyɗi maako. Amma raa goɗɗum kayɗini ɗum dow Jakariya. Isra'ilanko'en kawriti ngari to maako jooɗinoɓe nder mettam ɓeram eɓe siftora haykaliru ndu ndenno sankitandu duuɓi 70 jaɓɓiɗi. Ɓe ngari ɓe torimo, o hokka ɓe sarel ɓe ngaɗa ko welnanta ɓe ɓerɗe. Ko mbiyaymi ɗo woni dow laamu Allah e ngu ɗon wartoyana ko neeɓi. Sey Jakariya siftorani ɓe nganyuno noddaango Allah e ko annabo en mbi'iɓe. Ɗum yahariɓe ɓe kosta yaaki leydi massungaku. O wagginiɓe e wi'iki jamanu ɗum ɓe nji'ay laamiɗo kisnowo to ni ɓe jogake goonga e salama ɓe ndeni hoolare maɓɓe dow alkawal ngal ɓe mba'di e Allah. Ngam non ko Jakariya wi'ata ɗo o ƴamiɓe ko on garta yimɓe ɓe hakkilo ɓe moƴƴere siryiɓe ngam ɓe jaɓɓo laamu Allah garayɗum. Jamal ngal notaka yimɓe ɓen ɓe notanakimo. En ji'ay deftere nden nyamri yeeso faande e timmode yeɓre nden ɗon daga suurawol 1 yahki 13 nder konde yeɓre e nde windire jimi e nde holla gonɗi ɗowdi dow laamiɗo kisnowo garayɗo. E arande suurawol 9 yahgo 11 e nde tindina en no laamiɗo on ɗon wa'i. Laamiɗo kisnowo o lestinɗo hoore e mo yaha dow mbabba o natta Urusalima kesum ngam o tabbitina laamu maako to leƴƴi duniyaru fuu. Sai ɗon e ɗon laamiɗo o ɗum hollimo bono gaynaako e mo reena orde maako Isra'ila. Yimɓe maako nganyimo, non ma ardiɓe ɓe o laamiɗo mo ɗum nandidini e gaynaako. Ngam non sai Allah hokkitiri ɓiɓɓe Isra'ila to goɗɗo gaynaako kalluɗo ɗum waddanay en wongo nyumo. Ko Isra'ilanko'en nganyay laamiɗo maɓɓe nganyandi ndindi tabbitay har abadana. Nde yeɓre nde 12 yaaki 14 suuraji ɗi e ɗi mbi'a en goɗɗo bono annabi Musa e waroya. O windiri ɗum nder jimi e ngondi ɗowdi ndi o hollata dow laamiɗo kisnowo. Ko o hollata en ɗo woni Urusalima kesum wigere nde Allah laamoto. O laamorto ɗum aadilaku. O fewnanay ko moye ɓernde. O do'ay hakke gonɗum nder leƴƴi duniyaru. En gi'ino ɗum nder annabaku Joel e Ezekiel. Allah haɓanay umminoɓe hakkilo ɓe ɓerɗe maɓɓe kesse wonɓe nder yimɓe maako. O jippinanayɓe ruhu maako. Sey o wi'i ɓe tuubay ɓe ngaɗay da ɓe anduno dow hallende nde ɓe mbaɗi e wanyuki Allah e wanyuki on ɗon kisnowo gaynaako. E suurawol ngol timmode o timminiri Urusalima kesum kawrita ɗum to leƴƴi duniyaru fuu kawritata. Gariri ndin warti ngesa Eden kesa e woodi juggol yonki e ngol ila daga nder haykaliru maako e ngol yamɗitina leƴƴi duniyaru ko ndiye taddi yamɗitay. Deftere nde timmini. Jakariya aldima e nyumo wongo hakkunde suurawol 1 yaaki 13 e suurawol 9 yaaki 14. Ɗi suuraji e kolla en o laamiɗo kisnowo garayɗo mo ɗum meti nder yeɓre arandere deftere nde'e biiɗo sey to yimɓe Allah ngarti aadili en jogiiɓe alkawal ngal o wa'di e maɓɓe. Ta jangi deftere Jakariya nde'e a yi'ay fuu ko yahata nder koyɗol e gimi e njayri nji'ata ɗum e ɗum yaha nder nyumo wo'oto. Ɗo ko ɗum yiɗi keɓten woni on bono taarihi hokkete ɗum yonki meɗen. O metayi dow goɗɗi taale-taaleji metoma ko bo yahay e tokkindiri. Amma ko annabijo o yiɗi keɓten woni bawɗe Allah e kuugal maako tokkinaygol en daga jamanu yaaki jamanu ngam hebbinki ko yiɗi. Ɗo ɓurɗum mangu ko Jakariya yiɗi o humpita en ngam daren kuugal Jeymiraawo. Gaɗen hammunde dow maako on ɗon laamiɗo kisnowo. Ɗum sembiɗinay hoolare maɗa e hande. Ni woni no deftere Jakariya timminiri.